Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi bil alamina. En garti kadi e ekko bindol. Aɗa gandi mi wino on woodi ko a mawɗo, ay a mawɗo woodi. Mbaɗen dani henne ɗum ɗo yiwa eywa joni ko ɗo woni a mawɗo. Mbaɗen dani hen onon metti windude seeɗa, metti windude badden ha windi kam ay a mawɗo nani, ay a mawɗo ɗum ɗo wiyete a tokoso. Ay gasi ko jangete a ɗo woni a mawɗo a tokoso, mbadda hen a poɗɗo bindol ngol ne ɓamten ngol seeɗa ha wela jangude. Ay a nani a mawɗo ɗo joni a tokoso, gadda a poɗɗo wonan kadi a gayni a ko jangete a ko ɗo haaɗi. Garna ba, bani woodi ko ba mawɗo e ba tokoso ari ardi ko jangete e ba ko ɗo haaɗi. Garna ɓa mbaɗani ay kofaɗo ɗum woni ɓa mawɗo, oɗo mbaɗani wona ɓa tokoso ko jangete e ɓa ko ɗo haaɗi. Garna ca, ca mawɗo e ca tokoso ay ko jangete e ca a gayni. Garna da mawɗo ay da mawɗo ni wayata, tokoso waɗani ha gasa daroɗo ko jangete e da a gayni. Joni noon rewi hen ko ɗa ay da mawɗo nani arti kofa ga wonta ɗa mawɗo ay da tokoso manɗa o, oɗo da tokoso manɗa o kofama ga wonta ɗa tokoso ko jangete e ɗa a gayni. Joni rewi hen ko e, ay enani mawɗo koni wayata, mawɗo koni wayi. Dewna hen tokoso wonani gadda poɗɗo mbaɗani gasi a sirti hen kadi ko wiyete e a yalti e kay a yalti hen. Garna biyeteɗo fa mawɗo ni wayata, fa tokoso wayani a gayni fa ko jangate fa ɗo haaɗi. Garna ga ay ga mawɗo mbaɗani ha gayna lombadir ga gasi ɗum woni ga mawɗo. Tokoso mbaɗani gasi a gayni ga tokoso ɗo woni ha, ha nani mawɗo mbaɗani tokoso mbaɗani a sirte ha. Ɗe ɗo joyi hande ƴettata jangaɗe certa e majjere majje. Jangde nde saɗani teskuyema wona hen. Mbaɗen dani hen
joni ɗo ay ɗum ɗo ko ɗo ko jangete a haaɗi joni ɗo cerdaɗo ko a mawɗo a tokoso a poɗɗo ko jangete a e hewde ko ɗo haaɗi janga ɗum mbasa heñade aɗa janga aɗa winda aɗa janga aɗa winda sa jangin ha wawi noon nde puɗɗa arande ba ay bane janga bama ɗum ton jangete ba gasi ganda ba mawɗo ganda ba tokoso gasi hankkadi a andi no ba mawɗo windirte a andi no ba tokoso windirte so ɗiggi puɗɗa arande ɓa janga kadi ɓa mbaɗa ɓama ni kadi gona jangude ɓa cerda ɗo tokosal manggal ngal tokosal ngal ganda windirte ganda mi anda ɓa mawɗo no windirte ɓa tokoso no windirte mi janga ɗum mi winda ɗum hami ɗiggina mi sooga noon arande ca ay ca nani ca tokoso e mawɗo nani ari ardi mi anda ca mawɗo ca tokoso mi wasa heñade mbeɗa janga mbeɗa winda mbeɗa janga mbeɗa winda somi ɗiggini mi fuɗɗo arande da ay mi arana da am da nani mi serda hakkude ɗo da mawɗo da tokoso mbeɗa janga mbeɗa winda mbeɗa janga mbeɗa winda somi andi mi ɗiggini mi fuɗɗo noon yahande gongal mi arta e ɗa ay ɗo ɗa nani gasi mi serda ɗo ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗa mawɗo ɗa tokoso mbeɗa janga ɗum mbeɗa winda ɗum mbeɗa janga mbeɗa winda hami anda ɗo mi ɗiggini mi fuɗɗo arande noon ngal ɗo alkulal ɗo ko masgal ɗone e hewde mi anda hankadi ɗo ko e mawɗo ɗo ko e tokoso ɗo ko e poɗɗo mais gasi ene mi gayni e mi serti ko wiyete e hankadi mi wonta artude hen sabu mi hollama ɗum mi janginama ɗum gasi mi serti hen e mawɗo e tokoso e poɗɗo somi ɗiggi noon mi fuɗɗo arande ɗo henne ɗo kadi mi serno ɗo mi janga ɗum hami wawa ɗum famde mi anda fa mawɗo e fa tokoso fa mawɗo fa tokoso mbeɗa janga ɗum mbeɗa winda ɗum mbeɗa janga mbeɗa winda hami anda ɗo mi sellini bindol ngol e haalaka mi fuɗɗo arande kon goɗɗum kadi mi ara ɗo ƴetta ɗum ɗo kadi mi ƴetta ɗo kadi ɗo tan kaɗanmi mi janga ɗum hami wawa ɗum ɗo ga mawɗo ga tokoso ga mawɗo ga tokoso mbeɗa janga ɗum mbeɗa winda ɗum mbeɗa wiya ga mawɗo ga tokoso mi anda mawɗo o no windirte tokoso no windirte somi ɗiggini noon mi fuɗɗo kadi ngabbude ɗo mi ara ha ɗo kadi mi janga ɗum ɗo gasi mi serda ɗo gasi mi wiya ha mawɗo ha tokoso ha mawɗo ha tokoso ko ni jangiranmi mi yaha wawde somi ganni tan mi gayni hen kam mi andi mi wawi mi gayni mi fuɗɗo noon arde dow mi tara mi ƴeewa gadinoɗo o a mawɗo a tokoso a poɗɗo a mawɗo a tokoso a poɗɗo kadi ɓenna ba mawɗo ba tokoso ba mawɗo ba tokoso ba mawɗo ba tokoso mi jippo less mi addo kadi banggue nano mi wiya ɓa mawɗo ɓa tokoso ɓa mawɗo ɓa tokoso ɓa mawɗo ɓa tokoso hami ɗiggina mi wiya kadi ca mawɗo ca tokoso ca mawɗo ca tokoso mi ɗiggini mi wiya da mawɗo da tokoso da mawɗo da tokoso mi ɗiggini mi jippo less mi arana ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗa mawɗo ɗa tokoso hami ɗiggina ɗum mi ara kadi masgal ngal ɗo e mawɗo e tokoso e poɗɗo e mawɗo e tokoso e poɗɗo e mawɗo e tokoso e poɗɗo mi janga ɗum ɗiggin ɗum mi fuɗɗo jippa less mi ara kadi fa mawɗo fa tokoso
faa mawɗo faa tokoso faa mawɗo faa tokoso somi ɗiggiñi ɗo kadi mi fuɗɗono wiide ga mawɗo ga tokoso ga mawɗo ga tokoso ga mawɗo ga tokoso so ɗiggoyi noon mi fuɗɗo wiide ha mawɗo ha tokoso ha mawɗo ha tokoso woni janginami alluwal ngal ñalawma gooto mi eto janngude ngal mi waawa ngal mi serta e majjere maggal hankadi ɗo hankadi ɗeɗo alkule 5 janngumi mi anda mi janngi a mi serti hen mi janngi ba mi serti hen mi janngi ɓa mi serti hen mi janngi ca mi serti hen mi janngi da mi serti hen mi janngi ɗa mi serti hen mi janngi e mi serti hen mi janngi fa mi serti hen mi janngi ga mi serti hen mi janngi ha mi serti hen foy wonɗo hen mbiya a mbiya goo ba ɗiɗi ɓa tati ca nayi da joyi ɗa jeegom e jeeɗiɗi fa jeetati ga jeenayi ha sappo alluwal ngal ɗo gootal mi heɓi hen 10 tampani a mbiya goo ba ɗiɗi ɓa tati ca nayi da joyi ɗa jeegom e jeeɗiɗi fa jeetati ga jeenayi ha sappo alluwal ngal ɗo gootal mi tongi hen alkule 10 mi janngiɗe ñalawma gooto wadde mi woɗɗoyi ayi ñalawma gooto janngumiɗe mbawmiɗe mi heɓi 10 mi tampani mi loraki mi watti windude mi watti janngude koni jangde janngirte wadde ngal alluwal janngoton mbasen heñade mbasen heppude jangde wawande nde ɓuri foftindema e jangde hewde wawande en keñaki en keppani en kaaɓani jiɗɗen ko janngude fof mbawen ɗum 32 wonno a janngi hen 10 keddoroɗa 22 keddoroɗa jiɗɗen ko wallodirde ha jiiten bindol ngol no windirte hankadi wona bindiyanke janggiyanke yo Allah hokku en nande ɗum e famde ɗum ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañirɗon janggon ɗigga ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañirɗon janggon ɗigga ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañirɗon janggon ɗigga on mbawa ƴeewaton ko bawɗo ɗakkoɗon saɗa makko omo holla on omo walla on ha jiiyon lawol on daññani mona walla on nodde 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya WhatsApp o ngara caggal caggal ma saggani ɗum jinmi an noon jiɗɗo nadde hen kesso o wan noon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya WhatsApp o ngara kalnamin indema e yettode ma e ko jiiɗa janngude ko kaala min jaabama min kalama sarɗiji amen eɗi belma janggen ɗi belani mi jaa haaju ma mi jokka haaju amen ni foti yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Leye Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ƴette kuɗi mon e karne maji janggon ɗigga mbason amdude amni